Huunde mi alaa tafude. Nafisa. Woni kam kadi fewndo alaa heɓude client. Fewndo hay soko ko no woodirɗaa no piiji ɗin fof no bloki. Faami ɗa anndi si lan mari mi añantaama. Wala anndi lan anndi. Mais ɗo ɓe mi ndaara no jibiran mbuuɗi quoi. Min nawti ko ɗon, mi hewti ko feƴƴinta ɗee ɗo balɗe. Wala naɓa mbuuɗi fi Allah. Problème alaa. Hay hanki min yewtidani fii mbuuɗo e ni lan. Wondema mo heɓi client woɓɓe ni yo yaw vidana ɓe ɗo douche ji maɓɓe. Jooni so yiɗon si ɓe yoɓii mo ko fanɗi o mi adde mi jonnama. Tan mo nana lan de mi jeeji o. Wata mo nanagol ma, ala anndi si anndi heɓaaki janngo heɓoto. Kono la mi susata yiide ɗa stress yi quoi. Ɗa anndi heenay lan moƴƴa no. Non, ça va, ça va. Anndi mi stewni, ça va pas, mais an tigi annday ka yeeso an quoi, mais ça va. Ok, ok. Promis? Non, ça va. Billahi. Si mi añantama. Billahi mi añantama. Lan anndi billahi, mi lan anndi sa jonna lan ɗum anndi ala quoi. Ko ɗum sa jonna lan. Mi ama e landagol makko quoi, parce que la anndi haray mi faala stress e ɗum. Comme ça, yen bouge ɗo may mi waɗanama carburant ka moto. Eh, mi sayno gaari ko carburant lay may. Voilà, mi anndi ko a haalna la, mais mi anndi ko ɓayɗa anndi ɗa hiɗi yaadu haa maayi. Wallahi ko ɗum. Addo e sabi. D'accord. A neeɓu de. Madame, mi noddi haa mi ɗon. Alaa ɗo. Tere madame on mbaɗa wowta. O welde? Faala e yiɗu moƴƴa no ngari. Ɗo marno hay yawgol kamaani. Aw, korna tan. Ah, jam tun. Ayo aduna. Piiji ɗin fof ko piiji ɗiɗi. Sa ndaari, Allahu lanɗo on, o tagi leydi, o tagi kammu, o tagi ngurda, o addi mayde. Debbo, gorko, paykun, mawɗo. Donc, ko yewtugol ma piiji ɗin ko ɗiɗi ɗiɗi. Sa yii ɓe innay goɗɗo wuuray seeɗa maaya pooma, ko parce que Allahu lanɗo on no woodi. An a heɓi chance mo gooto heɓaako. Hiɗa jomba. Hannde rewɓe ɓen fuu ko dewle faala. Kono Allah hokkata ɗum fof goy. Woɓɓe ni ni tan ka ɓe foti ɗon fof faala ɗon. Ɓe salo jombeede. Ko si ɓe kaani ɓe wayi wa Pakistan. Anndi Pakistan ko pays. Guerre ɓaano ton, gooto yaarata ton. On tuma haray debbo on hulɓinike. Donc ɗo kon faala ma yewtude ko fii chef de cabinet. Chef de cabinet no yiɗuma wa makko alaa e giggol. Ɗum ɗon miɗo anndi. Mais Allah waɗi taaga on ɗuuɗa. A yii an tigiri. Allah waɗi kadi himo mari nawnaare. Jooni, kanko on hiɗa wela mo. Mais si woni a wattoto pantalon yalta ni ka yaasi, wano no wonɗa gerdude ni, jokka seke ente ka yaasi. Haray no maapini mo. Boy, acciri ni. Accir ni birdi birdi. Awa, ella ala. A nela yan. Non, o nela langoy. Ko honɗum, attends, attends. Honɗum waɗi? Ala, ko fii ko wonɗa kelaade kon, ko ɗum woni wowde. Ko an mi keli? Min astafurlah, enen ɗiɗo. Awa, wota woltanan ɗum. He, ta suti lan ka nder gite. Wota wolanan ɗum. Ko nani pro, ko mi bandiraawo ma. Awa Jalika to habbo de. Si la faala ko ben Jalika tinata. He. Min sa ukkike an ne, min hara ukkike, ukkike. Mi beebinte, mi ndaara ko beebinaaki o kadi mi watta. A feeta woni? Ko mi tawma ka maynu ma ya waajo lan. Immi ɗon. Neegoy. Debbo kelotooɗo, hatta mi wola. Keloto haa mi ndaara ka kelaaki mi kelo. Kero ka mi woni kelaade. Ƴeewe men de. Kero ka mi woni kelaade. Ko ɗum mi wowli. Awa mi keloto. Na mere. No, ye mi sa ɗum yiɗata ko sikki ma. A feeta woni. Na ɗum on kula. O mo yetton ɗo. Hina gootum kono o na miran ni. Moodi o ko jaso kattari. An kadi koska mo. An kadi koska mo. Ka yandi. Immi ɗon. Gorko e debbo na gootum. O mo yetton. No, o mo yetton. O mo yetton. O ala jikke. O jeune jo feno jombuno mo ngari ko Madina ɗo gollayno. Jooni noon ko gollayno Madina on, magasin ji ɗin ka sumi ɗo de balle ka laamu ɓaye ngala laamu fewngu. Jooni noon on o perdi. On perdi jooni ko simple jasowo. O no naati tun ko o yiilan o yiya Allah. O yiilan o yiya Allah. Ko ɗum woni sugu ɗum? Tanke on jokka e moodi mon, ko moodi mon wowli ko ɓe watta kon. On ko yo muñño debbo e gorko, na ko debbo ko muññi. Nda ndu leydi, ndi leydi no muññi. Min de, sa lan anndi o no neyi. Ko mi yiɗi ko si tawi na gere nangi mo. Parce que lan anndi o. Kala mo goɓɓe jooni ɓe, ɓe moƴƴa. Jalikatu noon, faman. Accu tan, ta mema fi Yalla. Wota mema. Eh, seytaane on a selay. Na seytaane on de, ko gonga kam mi on ma. Na gonga kan ko yaw jokku moodi ma tun. Ko ɗum min mi faala. Mi jokkata mo gaynanta. Non, ko Allah jokki. Allah abbolam fi Allah faamondiren. He, ka wonɗen ɗo. Minen min yi ministre o waɗa 1 heure, 3 heures tawi ɓe ittimo. Donc ka wonɗa ɗo jooni moodi ma no waawi heɓude janngo jawdi. A annda, mi annda. A faamude? Donc min sa yi mi yewtima ko parce que ko min suusuma darnugol yewte. Nanu ko maɓɓe wonma yewtude kon kadi. Fii Allah woti annabi. Waɗe ɗum tanti. Waɗe ɗum. Yandi fii Allah taw. Hara seetinal. Taw on seetinal. Seydi Ba. Nani? Taw on seetin. Awa jale, jale ko wala. Anndi min ko wela mi. Tey kan, chef de cabinet ko fiima. Sa woli piiji goo, min moɗo kadi min ko gorejo am intime. Min moodi ma, ko moodi ma jombani. Dari. Fewndo gollayno Madina, kanko jombani mi waɗi piiji ɗin fof. Min mi metti, ko an mi mari mo mettinana. Kono min ka ɓengu am, faamu. C'est ça. Voilà. Kam seeti. Man no de fii Allah woti annabi. Nani? Nani? Awa. Nani ko yo weldu. Miɗo hawti seeɗa. Non, ko ɓengu amen ni. Ɗum moƴƴi. Allah moƴƴi. Awa, on jaaraama nani. Oui. Ah, ko douche. Ne. Ok, ok, jooni Allah ala, jooni la yawde ɗon. Non, douche gooto de ko umma ko 1 million. Ma mi yiya douche ji mon ni, si mi yi douche ji mon ni, mi annda ko no mi waɗirta prix on taw, parce que douche njani no woodi, douche hawri no woodi, anndi douche ji no seedi. Non, ma mi yiya jooni. Jooni har lan fokkitino ɗo naɓrugol ɗe bireedi ji ɗo. Moƴƴingol kaña bireedi on. Har ko toon mi fokkitino jooni. Jooni habbo mi yaara toon mi wallina ɗum ɗo ko suudu ɗo. Awa, jooni ella la mi yaha ɗo jooni la waɗ ɗum ɗo mi yaha. Ok, ok, ok. Ko honɗum waɗi? He. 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 Ay ka. A feeti. A feeti. Feeti on. A ministre a feeti. Ko honɗum waɗi? Jooni ko waddeten ka suudu ga ko yaltata sifanoɗa yimɓe ɓen ka yaasi. Honɗum? I? A, acci. Ko Anel Ismaila yan. Ndun duluruɗa andi o fenana e gorole ɗero ko Anel Ismaila yan. Yo aro mi fotta ka laawol o darne, o darne mi o yalta. Nani heɓi contrat ɗo. I? Ne koy. A, a, accata ga. Ko Anel. Nene, nene. Ko ɓen tigi mi faala, nene ma tigi mi faala. O yi ka, o yi ka, o yi ka. Ko Anel Ismaila. O yi ka. Accu ko ma. Nene. Dire nani. Nene, o yi. Dire tan tawa mo nani ka. Nene, ko mo. Nene. Acce. Nene. O yi ka. O yi nene ka. On nani ka. Nene, o yi ka. Na no inde ta memo ka. Anel Ismaila yan. Andi o hulatama, hulatama ko moodi ma ni. O yi ka. Accu tuma. O yi ka, nene. Accu tuma. Nene. Nene, o yi ka. Nene. Nene. Nene, o yi ka. Sile Allah mi accantama. Nene. Ene. A sikkude mi nawyu. A sikkude mi nawyu haa ton. A waray la mi nawyu. Mi waray ɗum. Nene, ay, ay, ay. Nene. A waawi ñande e goɗɗo e am. Nene. A waawi, ilande ma honno nde yawre ɗo kadi fuɗɗi. Nene. Ne. E bobo an o. Ilande ma hon. Accam mo, accam mo. Nene, o yi ka. Accam mo, accam mo, mi jaajima. Ko goonga ma, o woolanay lam, o woolanay lam. Ko an jombi mo. O woolanay lam, so haalande ko faala. Yo accam, fela dande kadi nene. Accam mo, wattata ko an jombi. Ko an jombi mo. Min yo ndiru. Ko mi nene mo. Min yo ndiru. Ko min heɓi o. Nene, arma e nder ga, arma e nder ga. Accam, fela. Mahi nder ga. Bilan fela. O fela. Min mahi nder ga. Hande kadi. Accam mo fii Allah. Nene ɓiɗɗo an on fii Allah. Tawanan ɗum. Hari noon ɓe jam. E jam chéri. Ene, acciniranɗo ma nani. Hara mettali. Onon ɓe rewɓe ko fii onon ɗo mari problème. Rewɓe ko min lan mari problème. Eyi, ƴentoto ɗum. Goɗɗo wonda e moodi ma tawa mo mari jawdi, faami? Aroya haa o perda. So o perdi, min lan sikkude ko an haani ɓannitugol mo, yewta mo, multa mo kadi, encourage mo. Aywa no Jalikatu. E Jalikatu. A yi ɓeyngu makko, moodi makko har no marno, haa no marno. Jooni on perdi, min lan sikkude. Si moodi ma perdi, ko an dowa mo ɓannitude, multa mo, jeeja mo, faamina mo. Mais kanko, c'est pas le cas. Mi yewti, mi yewti, oya tuma min fotti ka laawol. Gere ko yimɓe ɓen senndiri. Ayo jali ka piiji. Tawi kono ngalanɗama. Mi yewtude mo fii moodi makko o tan mi waaja mo ɗum. No way ni jooni an e chef de cabinet mo duwa ma waajagol. Min, ɗa anndi ko chef de cabinet walli lan haa mi tigguma. Ɗa anndi.